Eywa. Bismillah, alhamdulillah, wahdahu, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Haray ko musidɓe moɗon kippuɓe ka laawol kisal, hewti ɗo ɗe, ƴettugol mesure mo tawdi e moɗon ɗo ɗe, fii humpitugol jamaa on fii o lekkol ɗo, e salmingol musidɓe meɗen wonɓe ƴeewude ka laawol kisal e radio sociaux ji hedditiiɗi ɗin fof. Haray en salminiiɓe ɓe fof maɓɓe, ɗen toriiɓe kadi, e haray wakkilagol, siiva o programme mo wonɗen e yewtude fii muɗum ɗo ɗe. Ko yowiteengol lekkol meɗen ɗo, lekkol wiyeteengol Lumière de Guinée. Haray ko fii ɓantugol diina lislaamu on, ɓuri waɗde himme muɗum, kono ɓay ɗen anndi ka aduna ɗo kadi, a waawataa darnude suudu hara a alaa ka ndu daroo. Donc, ngurndan ɗan ka aduna ɗo, il faut o tii wakkilo fii no waawira heɓirde goɗɗum, o heɓa ka o fawa diina makko kan, o yaara yeeso. Donc, haray ko ɗum waɗi langue ji no suɓaa ga wattora e nder muɗum fii janngugol diina kan, e janngugol langue française on, kañum e anglais on, e luha arabe on. Ɓay ɗen anndi diina kan kadi o arabu ɗo ɗe, ko e muɗum diina kan jippi, o tii si janngaali faami nenndi ndin ko woni e nder luha arabu on kadi haray wawgol exprimagol e diina kan fota haray no mettani on tii fii. Fii kala diina kan no lanndii langue ji ɗin fof fii yottingol e muɗum. Haray ko ɗum waɗi si ɗen naadi ɗiɗo programme ji fof e muɗum, haray noon hiɗen mari ɗo waɗugol ɗo ɗe interview yaajuɗo seeɗa. Yer ko Allah taaƴinani en wo ɗum noon ko docteur Ibrahima Ba wonɗen e waɗidude yewtere ɗo pour le moment, haray fof e muɗum, haray en ɓeydondiri yeeso toon kadi ko yiɗen ko nanngoto haray. Docteur Ibrahima Ba, haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, haray mi jonniti on konngol ngol. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray min jarni laawol kisal. Haray min jarni kala arɓe fii affaire uddital e o lekkol ɗo de. Lekkol on ko Lumière de Guinée o wiyetee. Maana hadafu on ɗo, tigi tigi on, ko wiya kon ko al ilmu qabla al qawli wal amal. Ɓe maana ko ganndal ngal attorte. Ɓe maana min ndaari, min tawi yo min organise, min heɓɓino, min ndaara ko honno ganndal ngal wallitoo, kañum kadi mbele o ko waawi wonude no ganndal ngal kelɗira ko leydi men. Fii honɗum noon? Sabuna hay huunde waawataa marsude si ganndal ngal alaa, si développement o waawi wonde o si ganndal ngal no woodi. E jooni noon haray hadafu, ko ɗum woni objectif, wano Lumière de Guinée, e ko jannugol fayɓe, forma ɓe, waɗa ɓe e sukaaɓe, ko tawata baŋŋeeji ɗin fof, hara kala ko ɓe yiltora, ɓe yiltora kamɓe sukaaɓe ɓen, haray ɓe waaway gaynude goɗɗum. Si tawi woni ɓe addiraama telema ko science, hara ɓe jogii niveau, ɓe waawi wallitaade l'islam on, ɓe waawi wallitaade julɓe ɓen e yimɓe leydi maɓɓe ndin, e hoore maɓɓe. Si tawi woni a ardi ko banngal diina, haray ɓe faami diina maɓɓe kan, ɓe anndi honno ɓe woni yaarude fii moƴƴingol diina maɓɓe, ɓay ɗum ɗon kadi wersinirtaake e mum, parce que banu Aadama kan ko maayay. Donc si tawi woni noon a janngii ɗo haa woni professeur agrégé en médecine, ma woni professeur agrégé en biologie, tawi a anndaa diina ma kan hay huunde, haray tigi tigi on ko huunde hulɓiniinde. Ko ɗum waɗi min ƴeewi, min ndaari école ji privé ji wonɗi Lagine ɗo ɗin, hiɓe wakkili banngal science on moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Haray ko woni tun, ɓay min ndaari, min ƴeewi cadre ɓe, haray wonɓe yaltude e ɗin école ji, ɓuri heewude kon kadi haray ɓe humpitaaki diina kan no keɗɗiri. Haray ɓe jogii toujours problème. Min waɗi enquête ji, min tawi yo min waɗo programme. Haray école o na franco arabe. Haray école o na franco, ɓay programme franco arabe on, programme mum boni. Ɗum ɗon bonnaama, boni few. On faami ne? Donc, ɓay kun kelɗata ko français, o kelɗata, maanaam mi faalaa wiide ko français, o kelɗata ko science. O kelɗata ko arabe, maanaam mi faalaa wiide o kelɗata ko diina. Donc, fii ɗum, menen ɗo programme amen, men ko enseignement général. Bi maanaa ko programme janngugol fii affaire haray science on. Ɗum ɗum wano école ji privé ji hedditiiɗi ɗi. Faami, ɓe janngay haa 14 ans. Ittande man noon 14 heures programme ko waɗaa kon, ɓay haray école ji hedditiiɗi ɗin hino woowi accude nde fayɓe mum en e 14 heures, si fana on juulaama yaha jannga e duɗe hedditiiɗe ɗen. Min ndaari min raɓɓina, min raɓɓindin fii fayɓe amen ɓen, winndiiɓe to lekkol amen gaa. Fii wota ɓe hakkunde école on e ko ɓe janngoyta ɗon, ta ɓe ƴettu tan ɓay ko e ɗin laawi ɗon ɓe ɓurata perdinde tan. Min inni haray yo min uddutu gaa kadi nokku e nder école on, ko tawata hara fayɓe ɓen no ɓe gaynidi janngude e ɓaawo fana on, haray no waɗa ko ñaamee gaa ɗe. Si tawi woni mawɗo paykun kun no waawi mo ɗaɓɓande ko o ñaama, o ñaama gaa ɗe, o yoɓana mo. Ɗum ɗon haray meɗen mari renseignement ji ɗin, numéro ji amen ɗi no woodi, site on no woodi, email ji ɗi no woodi, haray faalaaɓe humpitaade ko honno régime ji ɗi woniri ɗon. Mais ko honɗum woni hadafu fii yo paykun kun ñaamu gaa ɗe, maa fii yo paykun kun wonu gaa? Ko fii yo paykun kun fuɗɗo jannde Alqur'aana nden à 15 heures 0 minute. Min yiɗaa perdinde tan hay gooto. Hay minute gooto min yiɗaa perde. Hara paykun kun e wonuɓe ko internat ɓe gaa ɗe, si tawi woni ɓe fuɗɗike e janngugol maɓɓe darso on, hara ɓe fuɗɗoday. Hara na oya no ko hoore laawol to hay o hootoyaali, maa hay o iwii to mo hootaali ko lekko gaa fii ñaamugol. Donc si tawi woni on tigi no waata yoɓande paykun makko kon, ɓay hara ɗum ɗon hitaande nden fof ko 3 millions. Fii yo paykun kun gaynu tun janngude français on ɗo ɗe, e ɓaawo fana ɗum ko 14 heures, o waawa kanko paykun kun yawde ko restaurant amen, ko restaurant école on, o ñaama ɗon, o fuɗɗora e fuɗɗinteeɓe ɓen. Donc wano noon ko fii ta paykun perdin tan. Jooni on programme no ɗon ɗe, meɗen jogii kadi internat. Ɗum ɗon wano paykoy won ko iwde extérieur, wano Belgique, wano Allemagne, ɗum ɗon ɓe contactay men. Meɗen jogii noon nokkeeli ɗiɗi, meɗen jogii fii jiwoy koy, meɗen jogii fii goroy koy. Meɗen jogii fii jiwoy koy, meɗen jogii fii goroy koy. Parce que min jillindiraali. Bi maana haray école on ko toon ɓe janngata. Ano e campus, bi maana ko toon ɓe ñaamata, ko toon ɓe ittata kooƴe, ɓe soƴƴa, ɓe hirto. Haray meɗen ƴetti defooɓe, meɗen ƴetti wuppanooɓe ɓe, meɗen ƴetti kuwafayɓe ɓe, meɗen jogii infirmerie, meɗen jogii salle informatique, ko ɓe jannga informatique, meɗen jogii matériel ji jannginirɗi langue ji ɗin kadi. Ɗum ko ɗum innetee la culture a thaqafa. On faami, hara ɓe waaway langue ji ɗin. Ɓay hannde ko no waawirɗa ɗemɗe e adde, wonaa ɗe wowleede ɗen, mais les langues internationales, ko noon haray aduna on yultirɗa e aduna on. Ko noon faamirɗa science ji ɗin, ko noon faamirɗa ɗin. Ko ɗum waɗi meɗen waɗay ga anglais, men waɗay ga arabe. Ɓaawo hunjagol Alqur'aanaare nden. Programme amen, sago amen, paykun kun ɗon no gayna l'école primaire, hara o hunjike deftere Allah nden. Bi maana hara ko docteur jo ko hôpital, so arti ko imamujo ko juulirde. Alhamdulillah. O uddita deftere Allah nden, o janna diina Allah kan. Si suumay wooti hara ko juriste jo, ko avocat à la cour, maa ko procureur jo, si suumay hooti o fecca, o jonna jama on ko fii honɗum, parce que Qur'aanaare nden ko julnirtee kon no ɓenniri mo. Ko sifa ɓee yimɓe men faala. Hara si halfinaama responsabilité, tawi golle ɗen ko 8 heures fuɗɗetee, o ara e 8 heures. Si ko e 18 heures iwetee ko golle, o iwa ton e 18 heures. Bi maana gonɗinal wona ko tawata o gonɗina, si tawi woni jawdi heddike e budget ko jonnaa ko, kanko responsable joom, hara o naɓiraali ɗum ɗon nokku goo, o watta o mbuuɗi jamaa on, ko duwa wonde ɗon. Ɗum ɗo woni association ji ɗin, woni piiji responsabilité kala ko o jogii. On faami, hay so woni lanɗo leydi. Ko sifa ɓee yimɓe ɗon min faala formude. Diina kan wuɗɗa, science o wuɗɗa. Ganndal aduna ngal wuɗɗa, ganndal laakara ngal, ɗum ko Qur'aana e Hadiis e Sunna Nulaaɗo on, kañum kadi waawee faameede. Jooni noon, haray hadafu amen on naa ɗum tun. Meɗen faala layude e commune ji ɗin fof. Meɗen faala layude, on faami, e leydi ndin fof. Ɓay ko lumière de Guinée wiya. Ko annoora la Guinée. Ko wano noon, ɗin secteur ji ɗo, miɗo torii jamaa on. Yo jamaa wakkilo adda fayɓe mum ɓen ɗo. Dortoir ji amen no woodi, salle ji ɗin fof no waɗa climatique, ko confort. Ko fii honno ɓay men fayɓe wonɓe Lagine ɗo ɓen. E fayɓe wonɓe iwde Europe e Amérique e partout. Ɓee ɗo fof ko annduɓe vraiment e wondema hiɓe doit janngineede. Kono noon min faala jannde nde wona dans un confort. Hara paykoy koy vraiment hino laaɓi ko ɓe woni ɗo. Ko ɓe ñaamata kon kadi no laaɓi, wallitoto ɓe fii njanɗugol maɓɓe on, le développement corporel, le développement de l'organisme. Faami? Donc ɗin mesure ji fof min alaa jonnude ñaameteewoji ñaameteeji. On faami? Bon, en tant que médecin, on faami? Ɓay en tant que annduɗo fii affaire ganndal bano Aadama, haray miɗen waɗi programme gaaɗe fii paykoy ko no ñaamira, hara no moƴƴani cellal maɓɓe ngal. Wano juutugol ƴi'e maɓɓe ɗen, semmbina ƴi'e, hara na ñannduuji ko tawata waawataa ɓe wallitaade fii développugol, haray ngaandi ndin e développugol ɓanndu maɓɓe ndin. Ɗum ɗo fof no gaaɗe. Min waɗay sport, min waɗay débatji, min waɗay piiji fof. Alhamdulillah fii fayɓe ɓen. Meɗen jogii noon maternelle on e primaire on. Haray meɗen tanƴini ko arata collège, meɗen lanndi ballal. Inchallah, ko kala jogiiɓe ɗi ɓe ɓerɗe ɗo fii waɗugol sifa ɗi école ji ɗo, tawa ko wallito ɓiɓɓe Guinéen ɓe ɓen. Haray meɗen tori ballal, ittande ma ko arata meɗen tanƴini waɗu uddutugol kadi collège on. Uddutugol collège on. Mi yaada e ɓe fayɓe amen ɗo ko collège, uddita lycée on kadi. Mi yaada e ɓe fayɓe amen, mi formi kadi ko lycée. Haray noon paykun naatukun ɗo, min waɗay kun test, min annda niveau makko. Donc ɗo, miɗo tori jama on. Haray yo ɓe jaɓu, ɓe wakkiloo, ɓe iwtira ɓaawo Lumière de Guinée, fii fayɓe maɓɓe ɓe yo ɓe addu ɓe, parce que ko nokku holniiɗo, ko jama holniiɗo. Haray wonɓe gaa ɓen jannginooɓe ɓen ko anndaaɓe, ko suutaaɓe, suɓaa suutaa. Haray ko ɗum woni jannginooɓe ɓen. Donc jannginooɓe ɓen kadi ils sont bien traités. École ɓe ɓen ils sont bien traités. Haray o yii ga vidéo ji, ko filmu ɗon, affaire école on, haray ko non woniri. École on fof no waɗa climatiseur ji. Vraiment piiji ɗin fof, bannje ɗen fof, machallah, ko wano no on tigi faalirtee non. Donc ɗo haray éducation on, si tawi woni en jogitike mo, en waaway jogitaade santé on. Fii affaire cellal ngal. En waaway waɗde clinique ji. En waaway heɓude docteur ɓe, ɓe yaltuɓe ɗi ɗo ko wonɗen formude. Docteur ɓe kelɗuɓe ko kiɓɓana en affaire clinique ji ɗin kadi ko yimɓe ɓe ñawndoto. Haray vraiment ko wano non min jogori o programme ɗo. Haray onon kadi Laawol Kisal, meɗen weltani on. Haray meɗen weltani on Laawol Kisal no gollude. Meɗen gollude Laawol Kisal télé ma, ko télé ma ko santé. Donc ɓe wakkili. Donc clinique on, télé ma Laawol Kisal ko min jokki ga, ko min woni hoore mum. Ko min woni hoore clinique. Voilà, bismillah, continue. Jooni haray ɗum ɗon, miɗo faala haray yo jama on tigi tigi wakkilo, min jokkondira Lumière de Guinée. Min sago am commune ji amen, commune ji ɗon ɗo fof min yahay, meɗen faala yawde intérieur kadi. Donc haray ko mi woni wiide nanen ko, haray clinique Laawol Kisal on, ko mi wonno jokkude ko, e min yeƴƴiti min tawi, yo min ndaari kadi no min formira ɓen sukaaɓe jokketeeɓe haa ɓe heɓa ɗo bac, hara ɓe faami science on, ɓe faami diina kan. Ɓe yaha ɓe janngoya médecine, ɓe janngoya pharmacie, ɓe ara e laboratoire e gannde nanndit sifa ɗum ɗon. Haray ɗumanne. Haray waaway wallirde jama. Inchallah. Awa, haray ko non woniri, haray musiɓɓe julɓe, neene gootooɓe wonɓe e siigude men ɗo ka Laawol Kisal, haray ɗum ɗo na yo hattu e men enen dentiiɓe ɗo ɓen tun ko e wallindir, yanñen ɗum ɗo, faamini musiɓɓe meɗen ɓen e weldiiɓe meɗen ɓen, kaway ɗo kala no wakkili fii wallitagol ɗo ɗe. Wallitagol ngol no ɓura jeyeede non e addugol fayɓe muɗum ɓen ɗo ka lekkol ɗo, ɓe heɓa ko ko ɗaɓɓa ɗo ɗe. Ɓay si paykun janngi, o wonata délinquant. Ɗum ɗon haray ko nafoore moolnaande. Wano onon lanndiiɓe numéro ji ɗin ɗo kadi, haray ko ɗin mi woni e waɗude ka écran ɗo naɓana on. Haray ɗin ɗon numéro ji ɗin, haray ko na ɗi ɗo ko VIP ji waɗa. Ok, naam. Ɗum ɗon ko 600, haray 29. 629. E 80. 629 80. 26 26. Ok, 629 80 26 26. Donc, e haray ko 666. Jooni ƴetten gooto on taw, waɗen ɗimmon non second, hein. Donc, haray ɗo on nani musiɓɓe julɓe, 626, 629, 29, 26, 80 26 26. Si on ɗon feƴƴi, haray ɓe mari 666. Kadi gas numéro Ariba, 629, oui. Ok, Allah nalda. Ok, 629. Ay, non, non, lutti. Double. Bon. 629 80 26 26. Si ɗum ɗon feƴƴi, Arriva, ɗum ko 666. Aha, e on ɗon kadi? 666 77 77. Voilà, 77 77. Haray musidɓe julɓe ɗo reeti ɗum, ɗum ɗo koko weli manditaade, haray hay mo nani tun no waawi winndude ɗon ɗe direct. 666 77 77 50. Ɗo haray ko on anndu kadi ɓe ɓe on e yewdude ɗo ko kamɓe woni nouveau honno nantela administrateur ka l'école ɗo ɗe. Donc haray oustaz Wuri kadi no ɗo ɗe, seefuure ɓen ɗon kadi haray ɓanna. Aleykum salam, naam. Ok, joni ɗo fuɗɗi. Miɗo yaltude, ay, so ɗum ɗo e golle. On est en image, on est en image. Aywa, naam, haray oustaz Wuri, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray ɗo ko laawol kisal. Ɓe faala heɓude kumpital e fii lekkol meɗen ngol ɗo. Allah waɗi ɗum ɗo ko fondo maɓɓe kadi nun. Ɓe nganndi ɓe créani en ɗo ɗe programme njano ka oustaz Ibrahima, docteur Ibrahima woni ɗo ɗe fii e hooreeɓe clinique wonɗo hakkunde amen to ɗe Kisoso e Wanindara. Laawol kisal. E ɗum ko clinique mo ɓe heɓɓiti fii paykoy koy ko ɓuri heewde kon kañum e sonnaaɓe ɓen. Ɓe ɗaɓɓiri en kadi wano ngal ganndal ngal wonɗon e heɓɓitanaade en ɗo. Yo heɓo hara ko faamuɓe diina kan, annduɓe ko honɗum e honɗum gasete waɗeede hakkunde ko wonata surdiiɗo e duhiiɗo, e hara jamaa on ɓittaaki e mum panndi. Jooni noon, haray onon kadi ko honno faaminirten on ɗo ɗe ko fii programme lekkol meɗen on ɗo ɗe, ko honno ƴettirɗon mesure ji muɗum, e ko honno jamaa on gasata ɓattorde ga kadi, e wallito ka addugol fay ɓen e balle ɗen fof. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Haray mi hiwrike musidɓe julɓe ɓen fof, min assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray kono hollirɗon noon ka laawol kisal ɗo. Naam. Haray men fala ɓanginde o programme amen ɗo. Naam. No jama on yiiri ni ka cérémonie feƴƴuɗo ɗo hannde. Naam. Haray oɗo ko lekkol sincaaɗo fii wallindirgol e julɓe ɓen fii needi fayɓe maɓɓe ɓen. Haray lekkol on ko hikka o woni fuɗɗaade tigi tigi on. Haray o fuɗɗinoke kono fuɗɗoode makko tigi tigi on ko hikka. Haray meɗen mari ɗo maternelle, primaire. Ɗum min fuɗɗori. Ɓay haray min faala iwrude ley men ƴawa. Haray programme on ko enseignement général. Enseignement général ka leydi men ɗo ko ɓe innata ko jannugol jannde français nden. Jooni noon ndaarugol no programme franco-arabe ji ɗin fewndori noon e leydi ndin. No annda franco-arabe on ko ɗum ɓuri moƴƴude, ko ɗum ɓuri teddude, ko ɗum ɓuri hittude si tawii yaadii e laawol mum ngol e no haaniri noon. Kono no woodi buy e annduɓe ko woni nder. Hino anndi ko no jokka nder telen ko yowondiri e ɗum. Haray menen men ndaari men tawi fewndo o saa'i ɗo no fewndorɗen nii. Min Amadou Wuri en tant que fondateur, wondude e docteur Ibrahim Ba en tant que administrateur général. Men ndaari men tawi yo men sembin o programme ɗo no diina kan sembira. Haray mi waɗi programme enseignement général on ila bimbi haa e fana. Ila ɗon haa e 18 heures, haa 18 heures 30, mi waɗi programme diina kan. Si ɗum ɗa janngaama bimbi, ɗum ɗa janngini kiikiiɗe. Ko ɗum waɗi haray fayɓe ɓe men ƴettata ɓen ko fayɓe noone ɗiɗi. Ko janngooɓe ila bimbi haa e 18 heures e wonooɓe ga furay. Fii yo fayɓe ɓen bénéficie o, yo ɓe nafitor programme ji ɗin ɗiɗi kala. Nde tawnoo fayɓe si jannaama programme ɗum ɗa tun, français on tun, ɓe jannaaka diina kan, ɓe majjite diina kan, si ɓe ardike, maa ka ɓe hikkori o, si on no majjaa diina, o waawataa wallitaade ko haani kon no haaniri non. E kadi fewndo saa'i mo fewndiɗen ɗo, si on tigi o janngaali ngal ganndal ɗon, haray hewtoygol dow dow, haray ɗum ɗon mankay. Nde tawnoo fewndo o saa'i ɗo, no Allahu subhanahu wa taala on warri non, ko jannguɓe ngal ganndal ɗon woni hikkaade dow, woni laamaade dow, ko Ko ɓen woni ka shari'aaji ɗin hettetee ton. Ko ɓen woni yamirooɓe ɓen iwra dow jippoo ley. Jooni non, min ndaari, min tawi yo min semmbin ɗum ɗon, ngal ganndal ɗon. Yiltoo, min watta diina kan ɗon, min semmbina janngugol kadi diina kan moƴƴa. Si on tigi o janngii ɗum ɗon, ngal ganndal ɗon, o wonay ngal sabu fewndo o saa'i ɗo hewtoya dow ka shari'aaji ɗin iwrata ton. O janngii diina makko kan, o wattii ɗon. Haray si o hewtoyii dow ton, haray o hulay Alla waɗugol shari'aaji lorrayɗi julɓe ɓen. Haray ko ɗum waɗi min inséri e nder programme enseignement général on, janngugol langue arabe on, haala arabu kan. Min inséri hunjagol Alqur'aana on. Min inséri, yani min watti nder ton, min naati ton janngugol tarbiya islamiya on, janngugol tawhid, janna fiqhu, janna hadith. Ɗiɗo fof no ton. Janngol langue arabe on, wonta kon kitabatan wa tahaddusan, winndugol e janngugol. E janngugol hunjagol Alqur'aana on. Wattude e janngol tarbiya islamiya on, ko ɗum woni janngol tawhid e fiqhu e hadith e ko nantata e ɗum ɗon. Ɗin ɗon piiji fof meɗen inséri ɗi ga. Mi waɗi kadi salle informatique. Miɗo waɗi kadi anglais ka primaire à partir de troisième année, min initié anglais on ɗon, ɗum no kaka collège min développoyta. Bon, haray ko ni min woniri ga tigi tigi on, haray min constitue jannooɓe ɓen ka maternelle e ka primaire, wonande janngugol français on e janngugol arabe on e janngugol e informatique on fof. Ka jannooɓe ɓen ɗaɓɓaama no jama o yiiri nokku on, woni ɓen tan ina filmi nokku on. Haray inchallahu taala min etoto eteteeɗe ɗen fof fii no min waawa hunnirde programme mo min wallini on, programme mo min eɓɓi on. Meɗen tori jama on, en tori julɓe ɓen fof, tintiniiɓe Allah yanñani mo en ɓen. Yo ɓe wakkilo, ɓe semmbina sugu ɗum ɗo. Bal udditugol lekkolji goo, gollayɗi sugu ɗum ɗo, uddugol na o lekkol ɗo ɗum. Parce que ko min taski kon, lekkolji buy no woodi, hara jannde enseignement général no mari qualité, no yeɗɗi. Kono tawa diina kan alaa ton. Lekkolji buy no woodi, wano duɗe, hara Alqur'aana no janngeede. E An jeeyi mo lan naɓude ɗo. Voilà, fuɗɗiti ko bisimilla. Hara mi wi'i, ko mi wattata hoore ɗo, jama julɓe ɓen, enen julɓe ɓen, yo wattu hakkil moƴƴa e fii programme ɓiɓɓe men ɓen. Ɗen créen lekkolji, enen tigi créen lekkolji ɗin, enen tigi géren ɗi. Parce que so a nani jooni innugol, janngugol français tun, ko si tawii a julɗo géri, annduɗo diina mum kam. Jooni ɗo menen ɗo ni, si min géri ɗum ɗo, e duŋay Allah subhanahu wa taala, goɗɗum goo ko woni étranger waawata naatde ga ko lorrata diina kam. Ɗum ɗo noon no duwa ɗuuɗude, na o lekkol ɗo tun. Har no duwa ɗuuɗude nokkeeli fara ko julɓe ɓen. Joomiraaɓe jawle ɓen finance. O programme ɗo, ko joomiraawo jawdi finance mo. Financement mo telen 1 milliard no ɗo. Fewndo ɗo ni ka min jooɗi ɗo. Ila min fuɗɗi haa ka min ɗo, financement mo telen 1 milliard no ɗo. E nun le kadi hay min gaynaali ɗo. Équipement ji tun addaaɗi fii ko jannirte kon. Ina waɗi ka dortoir ji ɗi, ka paykoy ko waalata ton. Danɗe ɗen, climatiseur ji waɗaaɗi ɗin, banje janngirɗe ɗen, ka maternelle, kañum e tapis ko weƴƴitaa ɗo. Ɗum ɗo fof e rideau ji ko yo ton. Ɗum ɗo ɗen fof ko goɗɗo investisseur, jooma jawdiijo wakkili waɗi juuɗe mum, waɗi ɓay min expliqué ni mo programme, min holli mo ko min faala. O inni kan kadi wakkili ko itta jawdi makko ni. Eɗen tori yo oɗo kan kadi heɓu sugu. Ñemmbinoowo mo waɗa lekkolji, wonaa oɗo ko mon wolde fii mum. Oɗo wonu neene. Kono heɓa ɓiɓɓe. Lekkolji goo waɗi ɓiɓɓe men, min heɓa ka jannde. Wonɓe leyɗe Porto hannde noddude min no fala ɓiɓɓe men ar jannga. Minen lekkol amin wata mo waɗi ɓiɓɓe leyɗe Porto ɓen fof jannga. O heɓaɓe ka leyɗe Porto. Ɗen anndi koni ka leyɗe Porto ɓen ton. Ka, kono moni ay toon paykun. Pellet ko newgol paykun kun ga ɓuri newgol paykun kun ton. Kono jooni si ɗay kippooɓe ɓen, ɓay ko ittirta toon adda ɗo ko fii diina. Na fii jannde aduna o. Si ko jannde aduna o ko toon ɓuri yeɗɗude. Ko fii diina kan addirta ga. Jooni noon si tawi sa itti toon addi ga tan a jogii ɓe diina woni ne'ude. Hara sitta sa addaani. Ko ɗum waɗi aɗa minen tori bailleur de fonds en, joomiraaɓe jawle. Yo ɓe accu ɓe naata e éducation o. Ɓe woodi sukaaɓe, joomiraaɓe diina, jannguɓe, faamuɓe, janngi ganndal Porto, ɓe jannga ganndal diina, hiɓe gayna ɗi fof majji. Ɓee ɗo si ɓe semmbinaama, ɓe waaway wallitaade fii needi fayɓe. Alaa souci hannde mo marɗi hewti fii ni ɗo needi ɓe fayɓe men. Ko ɗum waɗi haray menen e docteur Ibrahima ɗo, meɗen wallindirde fii ndaarugol ko honno mi waawata tafirde fayɓe ɓen ka ganndal aduna e ka ganndal laakhara. Ɓe naɓida fof wondude e dankata yeɗɗuɗo, parce que aduna on hannde e aduna on hanki wonaa gootum. Si tawi ka telen banngal ñaameteeji ɗi, wano enen fewndo janngayno ɗen, e mawɓe men fewndo janngayno, e mawɓe men fewndo janngayno, e hannde, mo wii waɗay ɗum système gooto, e faamu am min haray o farji. Donc, ma saa'i on yaada e ko fewndi kon. Allah wi'ino, "Wal khayla wal bighala wal hamira li tarkabuha wa zina, wa yakhluqu ma la ta'lamun." Donc, on tigi ma ndaara kadi saa'i fewndi ɗon, hara o yaaday e saa'i fewndo diina makko ka yamiriri non. O yaltata e diina kan. Kono non kadi ko diina kan haɗaali e saa'i fewndi ɗon, ɗum non kadi o accirta ɓaawo. Fii yo julɓe ɓe yaadu, ɓe jogii diina maɓɓe kan, ɓe yaadi civilisation fewndi ɗon. Donc, haray ko ɗum woni anniya amen, inchallahu taala, wallindirgol e ɗum. Fii haa ɗum waawa moƴƴude. Ko ɗum waɗi men ƴetti ka jannde Aarabu e Alqur'aana e diina kan, directeur jo spécial e équipe complet darantooɓe fii nden toɓɓere ɗon. Si jannde français nde gasi e 14 heures, ɗon e 18 heures, 18 heures 30. Watti hoore ɗum, paykun kun si kun hootay, men siivay ko hay ka cuuɗi. Men na men jannu mo tun, men accitan. Si ko ɗum waɗi mo itte fayɓe makko ka leeɗe wadda ɗo, mo hara mbar tuteur, wona e konti amen menen tun, si hara ka internat o woni. Hootay ɓen ka cuuɗi, menen siivay ɓe ka cuuɗi maɓɓe. Parce que l'école on ko yani ko onno, imo informatisa, imo o siivay, mo paranɓe ɓen siivay ko woni gaa kon, menen kadi men siivay ko woni ka cuuɗi kon. Parce que paykun kun nayi woni différent e paykun on koye gaa kon. So hooti, mari devoir, o traité de devoir, na o ndaara piiji bonni, ma o jokka piiji ko boni ton, haa bonna programme ko min woni mahude kon. Hara menen siivi mo e ka cuuɗi. En gelondiri. Donc haray ko anndingol tun jama on ɗum ɗo. Haray ko wallitagol fii ka needi fayɓe, ɓay ko ɗum men yanngani, ko ɗum men janngani. Haray no ɓuri so on tigi arti, o yaha udditoɗa boutique mum jooɗo. Ma o naata ka marché, ma yaha ɗaɓɓugol e biruuji ka golla. Tawa ila bimbi hakkille no jogii nokku ɓuri ɗaɓɓa tun coggu sayre ñiiri. Hara fayɓe jiwɓe ɓe no yeeborani. Donc haray ko wayi wallindiri ɗum ɗo. Haray oɗo lekkol, ni, himo Solo Primo. Koloma Solo Primo. So on tigi ari Koloma marché, o jippori naatugol Solo Primo, o ara haa ko ɓen ko sept dal, o tawi plaque lekkol no iri ɗon. So o naatiri ɗon ka ñaamo, o aray haa ka lekkol on ɗon 40 à 50 mètres hakkunde ɗon e laawol ƴuurungol ngol Koloma jippori Solo Primo. Haray ko ɗon lekkol o woni, meɗen ɗo fewndo o saa'i ɗo. Mino tori jama on du'a e ballal, e walliteede e semmbineede, fii no ɗi programme ji marsira, ɗi yaara yeeso. Toro bailleur de fonds, joomiraaɓe jawle, ɓe accu ɓe investissa ka éducation kadi. Fii investisugol duɗe ɗen, wallitoo duɗe ɗen, wallitoo sukaaɓe no woodi, mi wi'i janngoyɓe arti. Hino mari programme ji, no mari feere, no faalaa wallude. Kono tigi tigi on ɓe alaa moyen ko ɓe dépensa ɓe waɗa. Joomiraaɓe jawle non kadi si laaɓondiraama e ɓee ɗoo, ɓe waɗanaama nokkeeli, ɓe darnanaama cuuɗi ka ɓe janna, ɓe addanaama suuɗi équipement ji ɗi men heɓi ɗoo, kamɓe kadi ɓe wallitoto nafoore nde waawa yaltude. Ɓay jawle ɗen ko wonaa ɗaɓɓireede, ko fii en nafitoro aduna e laakhara. Hara naa ko mari tun acci e ɗoo ni ɓiɓɓe no yeebora ni, ɓiɓɓe ɓen ko bonnoya ɓaawo tigi o mayde. Donc en torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah wonan en ballal. Yo Allah subhanahu wa taala arsuku en huurugol ko anniɗen en waɗay kon. O waɗa en yimɓe moƴƴuɓe aduna e yimɓe malaaɓe laakhara. Haray ko ɗum mon daraade. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Haray ko ɗum nanɗen enen auditeur ɓe ɓen e enen wonɓe ka laawol kisal ga, haray en weltanike karamokooɓe meɗen ɓen, en weltanike kadi ɓe wonɓe waɗɓe financement ɗo e fii o établissement ɗo, e fii yo diina men ɗen ka yaaru yeeso. Ɓay si en yi'ii ko addi en ka aduna ɗo kon, en miijitike fota, en lugginii miijo kadi, en taway ko addi en ɗo ko sabu gollangol hoore meɗen, naa gollangol Allah hay fus. Ko si en maccinɗinanike mo, hara en heɓii ko ɗaɓɓaa kon. Donc, en torii mo yo o newinan en ɗum ɗo. Jamaa on kadi no toraa wallitagol fota. Wallitagol ngol non en innaali fii senngo addugol ga jawdi tun. Kono si a addii paykun maa kun ɗo, a finansi ɗo, kun yalti ɗo, kun woni hiwanay kun en boneeji ɗin ka leydi meɗen ɗo, ɗe hara ko boni kon naatataa, kun waawi kadi nafude hoore makko, kun nafa ɓeynguureeji ɗin haa no Allah newinirani mo woo haa ñande goo tawa ɓay se wattanii la nokkeeli buy e yiyay kawteeɓe meɗen hara no jogii fayɓe meɗen jannguɓe ka maɓɓe, inneteeɓe fonctionnaire international. Haray ko yeli ɗen enen kadi ko yo ɗum yaltir ka meɗen ɗo ɗe. Ko ɗum waɗi ɓee ɗo fondo maɓɓe ko karamokooɓe meɗen, ko docteur ɓe meɗen, wono docteur Ibrahima ɗo ɗe ka sengo ka santé, ka sengo ka diina fof ko doctorat ɓe jogii. Ɓe ustaas ɓe ɗo kadi ko janngiduɓe e maɓɓe haa mutude e maɓɓe janngal, ganndal haray ɓe ɗon anndi ɗe woowi siibude onnante lan darsuuji maɓɓe, ɗe woowi siibude kadi onnante lan vidéo ji ɗi tawata ko hutubaaji ɗi ɓe woni waɗde ka mosquée ji. Donc,